Njaatigi fewti mo inni mo. Awa noon, amma noon, gooto ko ma jikku ko mi waawataa mo, mi wii mi gastaa mo wonde jikku. Mi wowlataa jikku mo mi kadi. Naam. Hiɗa faalaa noon anndude jikku ma, ndaari ka senngo ñaamo ma. O ndaari ka senngo ñaamo makko, tun njaatigi inni o yaltu. O yalti. Yaltugol makko, o tawi musiɓɓe makko ɓen hino darii. Naam. O faami. Naam. O hewti hakkunde maɓɓe, o darii kanko kadi. Ɓe annditaali mo. Ɓe anndaali hay ko kanko. Naam. Ɗum goɗɗo inni, an on ene, a ndaari o wondiɗɗo men, o nulaaɗo men, a ndaari mo? Naam. Ɓayni ko honɗum? O ni a yaari no yarata, nde mo yaha, kippule makko ɗen a sikkay o yulay leydi ndi, et puis hay o toli balaaji ɗen dow ga, ɗum goɗɗo inni anndi ka goɗɗo inni ta felu mo. Naam. Ko suufaajo. Selli. Ko suufaajo. Et puis o heni ñaw o jannga. Naam. Mo ɓe woni e ñawde on hino darii. Naam. On faami honno? Selli. Oya watti toon, min wonaa ɗum. Wonaa ɗum fof mi yi'e makko. Naam. Tuma o naati ka suudu Allah ɗo, tuma o gayni heƴude ka nder suudu Allah. Haray mo jokki ittan ɗo, wattan ɗo, ittan ɗo, wattan ɗo, ittan ɗo, wattan ɗo. Enen luttuɓe ɗo fof eɗen ka ley naange. O hejjitino eɗen ka ley naange, haray ɗum wulaa. Naam. On faami honno? Naam. Eyi, min wonaa ɗum ɗon fof mi yi'e makko. Naam. O inni, enen jamaa on fof, fewrooɓe fof, ka weendu ɗo wonɗen e lootaade. Naam. On faami? Naam. Ka weendu ɗo loototoɗen. Kanko, o ari lootagol wootuma, enen lootuɗen lanɗuɗen. Naam. Ko honɗum ɗum feewi? Naam. Ɓe ni men annda. On ñaray o huti hoore makko. Ɓe ñaray o hutori hoore makko honno? On so o inni wano ngal leggal ɗa, hay ngal wonda e sunna annabiijo. Ɓe ni hi, o ni, yo hutanooki hoore makko, ko en fof ko yimɓe, ko en tagaaɓe, ko hay waɗi. En lo fof en lootodayno. Mo ɓe ñowa taw no darii. Naam. On faami honno? Naam. Eyi, heewi mo ɓen. O inni, o yahi ka nokkuure ka o fotta e jaatigi ɗum wona ɗo jooɗi. O inni, a nani, a nani ko ɓe innimmi, a nani? Naam. Jaatigi ɗum tonti mo, yow. O inni ɓe inni wondema kippule an ɗen no tiiɗi, balaaji an ɗen no toowi, awa mi jannga. Jaatigi ɗum inni ko goonga. Naam. Kippule ma ɗen no tiiɗi, tippirdoy, a yulataa ndi leydi. Naam. Mo faami honno? Naam. Balaaɗe ma ɗe no toowi, ko goonga, heƴu. Naam. Si ɓe inni a jannga, ko goonga, a jannga. Naam. O jebbili. On faami honno? Naam. Ɓay so jebbilike, o inni, ɓe inni kadi wondema duwaaji an ɗin no juuti. Naam. O faami. Naam. Jaatigi inni, hii, ko goonga, duwaaji ma ɗin no juuti. Naam. Juutuɗi. Si a naati ɗo, a haɓɓitoto wondema ko yewtata ko, ko jooɗi juuɗe ma foti tan. Naam. O faami honno? Naam. O inni jaatigi ɗo woodi goɗɗum goo kadi. Naam. Ɓe inni wano ngal leggal ɗa, haray ngal aldaa e sunna. Hara noon mi heɓayno feere ittugol ɗum. Mi anndaa no mi ittira ɗum kadi. Jaatigi holli mo wondema ɓe yewtuno. Ya heɓi. Naam. Ko heɓi e maaɗa. A fawike e taguɗo ma o. Naam. O faami honno? Naam. O inni mi sikkuno ko min ittanay ma, wonaa mi ittanta hoore ma. Kono noon jooni, yahu. Naam. O yalti. Ɓay to o yalti. Naam. O yahoy ñande goo e nder haylandu makko ndun haa o fottoyi e lappol, lappol alɗuɓe. Naam. O yiɗaa e maɓɓe wo iwde ka koyngal haa ka hoore, ko kaŋŋe tun. Ngol lappol hino yaha. Naam. So feƴƴi haa neeɓi, si lanɗo on hewtoyi. Ɓay si lanɗo on hewtii, himo e nder ɓoggi, himo ronda. Hay leggal ngal o, ka ɓoggi ɗin humaa ɗon ko kaŋŋe. O jaɓi, o inni, ene moodi, ko an jeyi ɗum fow. Naam. Oya tontii mo, ko honɗum waɗi? Mi ɗuuɗan ɗum ɗo, baa ɗum ɗo fanɗanan. Naam. O inni, o, mi lanndi. O inni, awa feƴƴu laawol ma, mi feƴƴi laawol an. Naam. Faami honno? Naam. O yahoyi ɗon haa o fottoyi e mawɗo. Ɓay to fotti e mawɗo. Naam. Mawɗo no acciti bayi. Hakke maa ko o woni e wulde. Naam. Tuuta ko ɗufata ka hunduko makko ko wuro e leydi ɗin ka hunduko. Naam. O miiji si o fotti e oo ɗoo, o lanndoto mo goɗɗum. Kanko e mawɗo ɓe ari ɓe fotti. Mawɗo o feƴƴi, o yejjiti lanndagol mawɗo. Non tawi o yejjiti, o ni, e, darii, oya darii. O ni lan faala ma lanndaade baaba. Oya ni. O naɓi, o darii, o taari mawɗo, o taari mo, o taari mo, o taari mo. Tawi on mawɗo himo ƴetti jikiwol. Naam. Himo taari e jikiwol haa gayni. Luttaano jikiwol ngol, himo ƴetti ngol waɗi e nder jiifa on. Jiifa gooto wonɗo e doloki makko on, ɗum teddino ton haa jiifa on taƴiino. Jikiwol ngol himo junniti kadi. Naam. O jokki ɗon himo waɗunnoo. Oya ndaari mo, ndaari mo, ndaari mo. Ka Allah tun, en mbaɗa tampi, jawmati. Ɓay kana an ɓeydata ko Amuru Muusa. Naam. O inni ko min. O inni kana an woni suɓaaɗo hakkunde jamaa on yo ardo mo. O inni ko min. Naam. O inni awa gooto fof hino haanunoo innde lan tampi, hara wonaa an. Jawmati. Sabuna, naam, ñande goo mi nanno hiɗa waajoo. Naam. Innuɗaa hino woodi mo yimɓe aduna añi, hara le ko giɗo aduna. Hara ko kanko woni giɗo yimɓe ɓen aduna. Naam. Hino woodi mo yimɓe aduna yiɗi, hara le ko o gaño maɓɓe. Ko kanko woni gaño añanɓe ɓe, ɓe fow yiɗani hoore makko kanko fow. Naam. Ɓayti a lanndike on jiɓi ɗiɗi. Naam. Gooto heɓaali jot jittugol on. Onsay innuɗaa men. Naam. Wonde oo jon jawdiijo, jogiiɗo jawdi mo ñawlata, jogiiɗo jawdi mo okkata, jogiiɗo jawdi mo wujjataake, jogiiɗo jawdi mo hippataake luttoraa. O faami? Naam. Hay nokku a martintaa jawdi makko buddin ka o anndataa. Naam. On, o giɗo yimɓe aduna. Sabu na sadaka alaa e ko makko kon. Ñande o maayi o, jamaa on huutoray ko jeyi kon. Naam. Sadaka alaa. O faami honno? Naam. O inni oo jogiiɗo jawdi ɗa, mo dogataa e muuɗum o ittane annde. Naam. Mo arataa ñawloɗaa o jonne. Ittoowo sadaka nii tun hara hay a toraaki mo. Naam. Ko gaño yimɓe aduna. Sabu na kon ko ittata sadaka e yimɓe ɓen fow, ɗum ko baraaji fecceteeɗi pecce tati. O wonda e feccere goo fewndo ka o wuuri, kanko e ɓeynguure makko. Ɓeya pecce ɗiɗi wona fii makko, kanko e ɓeynguure makko janngo. Gooto woo ko mum alaa e nder ɗum. O faami honno? Naam. Wo ɓayti non a wowlii ɗum mi nani, hari min ko mi jogiiɗo jawdi. Mi ƴetti jawdi an ndi fof mi jonni siɓɓe am ɓen. Naam. Mi jokka e Allah. Si mi jokkii non Allah haa hannde an Nulaaɗo Allah on a inni lan wonde ma nan tampi. Naam. Gooto fof hino haannoo yewtude lan ɗum hara wonaa an. Jawdi. O inni, "Aa, wonaa ɗum woni e wolde." O inni, "Aa, a wowli." Naam. Lanni. Naam. O inni, "Kono non ɓaydi ko an waɗa hakkunde amen e makko, min kadi non hilan nulde ma e makko." Jawdi. On faami honno? Naam. Muusaa inni, "Awa." O inni, "Yahu, si a hewtoyii, naam, innaa jaatigi yo okkan ko o fotata e muuɗum, tawa o ɓuraa ɗum tigi, ɗum tigi ɓuraa mo." Naam. O fii. Nulaaɗo farti haa gay ngaari o mawɗo. O inni, "Aa, ko ɗum non watta haa yimɓe ɓen inna ila mawnintini. Sabu na a ɓattoto yimɓe ɓen ɗum ko haalaaji feetere ɓe jonnay ma. An a yii ko fotta e Allah?" Naam. O inni, "Mi sikki. Mi sikki an ba." O inni, "Mi sikki ko e Allah nule yottina e amen. Si min lanndike ma an kadi yottina e makko." O inni, o inni yottinoy. Naam. Yo Allah ko okkan ko o fotta e mum. O ɓuraa ɗum tigi, ɗum tigi ɓuraa mo. O faami honno? Naam. Ɓay o wowli ɗum ɗon haa o gayni. Naam. O wattoyi. O inni, "Yahu innaa jaatigi, naam, yo okkan ko o maraa. Hara o maraa ɗum tigi, ko o maraa fes, ko o maranaa hoore makko ko yo okkan ɗum." Naam. O inni, "Mi nanii ko wowluɗaa kon, kono mi yottinoytaa goy." Naam. O inni, "Taa heño, no lutti gootum." O inni, "Wowlu." Naam. O inni, "Yahu innaa jaatigi, yo dandan ko o maraa feere mum." Naam. Onsay, mi inni on oya ko suufaajo. Naam. Allah suɓay giɗo mum on ka o faalaa woo ka o faalaa. Naam. On faami honno? Naam. Onsay Annabi Muusaa naɓi, hino woodi ko Allah maraa feere mum? O inni, "Taa sonku, yahu innaa mo yo okkan ko o maraa feere mum." Naam. O faami. Naam. Ɓayti o hewtoyi. Ɓayti o hewtoyi ka hormorta ɗo, o naɓi o jooɗike. O naɓi o jooɗi haa o gayni o nangi hormagol. Ɗum jaatigi wi'i mo, "Yewtan ko miskiino on wowlan maa kon, taa nangu lanndagol lan piiji goo. Hiɗa yewta goɗɗum ko yewtataa mi." Naam. O inni, "Ko haɗi mi yeeto jaatigi ko feetuɗo yewti." O faami honno? Naam. Onsay jaatigi tontii mo, "Seedee a jannga. Hiɗa janngunoo, naam, a anndayno oo ko ganndal, yewtere ganndal o yewtu maa. Kono jaka bee mi walle haa yiidaa e Khalilu, o ɓeyde seeɗa." Naam. O faami honno? Naam. Awa. O inni jaatigi, o yewtu min ko mi nanataa, ko mi jeyaa, min ko mi jeynaa ɗum ɗum e hakkil. Naam. O inni yaa okku mo ko o fotata e mum. O inni hii, ko goonga makko. Naam. O inni mi fewtu jamaa on, mi innu ma an inniino min astafaytuka alan naasi, mi suɓike ma hakkunde yimɓe. Naam. Kono ko konngol an ngol nanɗaa. Mi ƴetti Tawreeta fof mi waɗi ka hoore ma. Naam. O faami. Naam. Ko ɗum wonɗa e waajorde jamaa o. Kono nden deftere sa fontiinde, ko konngol an ngol winndi ton. Defte adiiɗe hannde ɗen, ko konngol an ngol winndi ton. Saatiiɗe arde yeeso ɗen, ko konngol an ngol winndi ton. Naam. A yi'aali lan. Naam. Ko ngol konngol an jokkirɗaa mi. Naam. On faami honno? Haa min e ngol konngol, ko mi noppi kullo. On faami? Naam. Sa teddinii konngol goɗɗo, a teddinii mo. On faami honno? Naam. Ko honno no okkirtaa mo konngol ngol? Wo wonaa konngol ngol mi okkata mo. Ko ganndal ko ngal konngol baki kon, naam, ko ɗum ɗon o lanndii yo mi okku mo. Innu mo. Naam. Mi jannay mo e nder duuɓi 40 ɓaawo. Mi janna mo e nder duuɓi 40 yeeso, e nder soƴƴande wootere ko soƴƴi. Mi janni mo feccere Lawhul Mahfuuzi. Hara wonaa haa o ɓanta gite si o jannga. O janngay tun. O inni hi jaati kin. On miskiino mo wonɗaa fii muɗum, o innanno wondema yaa okku mo ko a maraa. Naam. On ni ko goonga makko. Ka bii o fuɗɗii lan noddude, neeɓi. Ndiyan saaƴii e makko. Naam. Nguli tampinii mo. Ɓuuri nanngi mo ɓanndu ndun, haa awra makko on maayi. Ka bii no awra makko on maayi, waɗi duuɓi 12, ka bii awra makko on maayi. Yaw innaama mi okkitii mo ngorgu bay suka mo duuɓi 30, mi okki mo ɓiɓɓe 40. Ko ɗum o lanndii. On faami? Naam. Ko ɓiɗɗo o lanndii. O ni hi, hino jaati kin. Ko honɗum non woni ko okkataa mo ko a maraa feere mum? O ni hi, ko goonga makko. Ino woodi ko mi alaa feere mum. Onsay deƴƴi. Naam. O inni si tagaaɗo waɗii Alla, o hoora, o mooloo, Alla accana mo. O itta sadaka, Alla accana mo. O faami honno? Naam. O rinɗina jiyaaɗo, Alla accana mo. Si mo jogii, fewndo ɗum saa'i ɗum wonnoo. O faami. Naam. O inni kono, si tagaaɗo bonnii bareeru muɗum, o etike haa o heɓii hakke bareeru makko ndun. O duumike ɗon haa ndun bareeru makko hakke on heewi, hino soti hibbude, min mi maraa feere yiltugol on hakke. O faami honno? Naam. Si tagaaɗo waɗii tagaaɗo ɗimmo mum, o miijitaaki ko tagaaɗo ɗimmo makko. O waɗi, o waɗi, o waɗi haa hakke on heewi, paraatiwal ngal, ngal liiɓike, ngal sotike hibbaade. Naam. Min, ko min tagi winndere nden. Kono mi maraa feere ɓantugol paraatiwal ngal fii taw on hakke hibbu e hoore waɗɗo on. Naam. Ko mari ɗum ɗon, ko an waɗɗo on e kanko waɗaa ɗon. Accanan Alla fii Alla hooti annabiijo mi acci. On yaafodire, aron mi yawtana on. Naam. O faami honno? Naam. O inni, ɓeydu ganndal. Si a ɓeydaali ganndal, mi wallete yiida e Halilu. Sabu na sa yiidi e Halilu, o ɓeydante ganndal. Naam. O arnoo ɗo hannde. Naam. Ko Galo Maasi. E Suleymaana, ko on woni hodde gitar on, kono wonaa Suleymaana Kaari. Naam. E mo e Ceerno Abdullahi Sow. Naam. Ko ɓee ɗo waɗnoo taal ɗin hannde. Naam. Ka